وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل: فكفارته عتق رقبة، فإن لم يجد صام شهرين متتابعين، فإن لم يستطع أطعم 60 مسكينا. ولا تلزم الرقبة إلا لمن ملكها أو أمكنه ذلك بثمن مثله، مريض ميؤوس منه ونحوه، ولا أم ولد، ويجزئ المدبر وولد الزنا والأحمق والمرهون والجاني والأمة الحامل، ولا يستثنى. En ka diina o tabintinna en e makka, o ƴettita en e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurminan mo, o addanino en dambugal fii nanndingol ɓeyngu mum, nanndina mo e sonnaajo harmuɗo e muuɗum haa ko ma. O yewtuno en wonde ko ɓuri sellude kon, kala sonnaajo mo tawata no harmi e on tigi haa ko ma, si o wi'i o wattii ɓeyngu makko on sonnaajo ɗon, haray no wayi so tawii ko neene makko o wi'i. Ɗum ɓiɗɗo debbo no naati nder ɗon, taaniraawo debbo no naati nder ɗon, yaaye, neento sooko e pati, ɓen ɗon fow e banndiraaɓe ɓen. O yewtinno en kadi wonde woni ko yoga e ɓeyngu makko o nanndini e yoga e ɓen sonnaaɓe harmuɓe e makko, woni ko fow ɓeyngu makko on, o wi'i o wattii fow on sonnaajo, woni ko yoga e ɓeyngu makko e fow sonnaajo on, woni ko fow ɓeyngu makko e yoga e sonnaajo on ka tere, tawata teral ngal ittetaake e makko, ronka muusude mo, haray ɗum ɗon ko gootum. O yewtuno en wonde nanndingol ngol, si o wowlii ɗon e ɗon, o wi'i o wattii mo, hara o waɗanaa ɗum condition, haray ƴettaama. So o waɗi kadi condition, on condition waɗoyi, haray ɗon kadi ƴettaama. O wi'i, si a immike ka jooɗiɗaa ɗon, haray mi wattii ma huunde kaari. Maa si a waɗaali huunde kaari ɗo haa kiikiiɗe maa haa janngo, haray mi wattii ma huunde kaari. So joom, yo wontu jooni ɓeyngu makko, tawi mba heyataa haɓɓaaki. Tawi haa ɗum, ko aden o wonno ɗo ko anndaa ko giri. Ɗo, ne ɗum ɗo gasata ɓe o wona ɓeyngu, ɓe mi watta mo ɓeyngu. Mi tampi. Awa ɗo, ma ɗo, o waɗay kafaara. Ko yewtuno en wonde, si on tigi wowli konnguɗi buy, o nanndini gooto famille. Si ɓe sonki, toon o inni, ko mi wi'ataa ɗo, a mi wattii ma neene. Wonoya ɗum kadi haa neeɓoya kadi ɓe sonka. O fillitoo ɗum kadi. Kono waɗaa taw kafaara. Ɓe waddoya tun kadi, o fillitoo ɗum. Ɗo ko kafaara gooto. Wattii ma huunde kaari. Kaarijo an kadi wattii ma huunde kaari. Kaarijo an men. Ɗo haray mo ɓe kafaara mum ko feere. Ɗum haray ɓe kafata kafaara mo few. Ɗum ɗo fof o yewtino en ɓaawo. Jooni noon o kafaara, kafaara, e wowli o kafaara, e waɗu kafaara, e waɗu kafaara. Darsu men on ɗo hannde, ko yewtata en ko honɗum woni on kafaara? O wi'no faslun, kaffaratuhu, kaffara ngol nanndingol ɗo. Kaffara nanndingol ngol, itqu raqabatin, ko rinɗingol daande. Ko yo rinɗin daande, ko yo rinɗin jiyaaɗo. Fa in lam yajid, si tawii no o heɓaali jiyaaɗo, Haray ko honno kadi o watta? Saama shahrayni mutatabi'ayn. O hooray lebbi ɗiɗi, o jokkindira ɗi kadi. Fa in lam yastati, so taaganaaka ɗum, tawa ko nayeejo mo waawataa hoorde hay suumaye, jarriboraa wi'ugol watti ɓeyngu muuɗum yumma mo. Maa ko nawnuɗo nawnaare nde tanƴinaaka ndikkay few. Ko on wi'i ɗum, ɓee ɗoo ɗiɗo haray ko honno ɓe watta? Jooni ɓe maraa daande rimɗinteende, ɓe waawataa hoorugol lebbi ɗiɗi jokkindira. O wi'i, at'ama 60 miskinan, o ñamminay miskinɓe 60. Oɗo ko nii ko ardondiri. Ko si ɗum ɗaa ronkike few, si feƴƴanee ko heedi ɗon. Si ɗum ɗon kadi tawi on tigi taaganaaka few, so feƴƴanata ɗaɓɓum ɗon. Wonaa on tigi ko suɓinaaɗo, ko ɓurani mo ɗon wo yo waɗu. Ko ɓuri heewde kon non e yimɓe jarriborteeɓe wowlugol ɗin konnguɗi, ko ko ɓuri hoyde kon ɓe kutoyto. Ɗum ko ñammingol miskinɓe 60. Ɗum no hoyi ɓuri rinɗingol daande. Ɓay daande nden no waawi tawa ñammina miskinɓe 1000 coggu mayre on. Hoorugol lebbi ɗi jokkindira, ɗum naa ko weli fii. Kadi haray ɗon neeɓay haa kanko e hajja en ɓe tindaali. An on ñallal gootal mo waawi ñammingol miskinɓe 60. Mo yaade ka, waawi yaade ka restaurant mo jooɗo. Ñaamuɗo o, o inna yahu. Mi yoɓani on, ɓe wowluno konngol bonngol. Ɓe soodude ngol. Ñallal gootal ara gasi. Ko ɗum wasi ko ɗon yimɓe ɓen taƴindorta. Kono ko ɗaynitagol. Tawi ɓe, mi ñammini, mi wowno, kono ɓe wowno ɗum, ɓe wino ɓe watte lan biro maɓɓe, kono ɓe waɗi kaffaara, ɓe ñammini. Ay, yimɓe ko ɗum ɗon ɗumande. Ɗi ko ardindiraaɗi, ko ɗum ɗa wattaake, ɗum ɗo tawti no waawi waɗde ko adii ko. So waɗii le, yonata, haray o ɗayni hoore makko. Jooni noon o wi'i, ɗum ɗo woni jumla on, ko ɗii ɗoo tati, ko ɗii ɗoo waɗirtee kaffaara. Jooni noon, kumbee ɗoo no woodi ko jokki ɗum toon ka fense fense. Ndee daande ɗoo ko honde nde waɗɗotoo on tigi, tawa waɗɗotoo on tigi yo rinɗin daande nden, wi'ete jooni haray himo waawi, himo mari. Ko ɗum ɗoo. Wi wala talzamu arragabatu, daande nden waɗɗataako, rinɗingol daande waɗɗataako, illa liman malakaha, si wonaa hara ko jeyɗo daande nden, marɗo. On tino mari jeyaaɗo. Haray ko oo ɗoo tawata kaffaara mum on kañum ko rinɗingol daande. Waɗɗike mo wonde ko daande o rinɗinta kanko. O waɗirta kaffaara hoorugol, o waɗirta kaffaara ñammingol. Ɓay himo mari daande rinɗinteende. Aw maa hara o mara, kono amkanahu dhalika, newani ko mo ɗum ɗon heɓugol daande nden, bi samani misliha, sabu o margol coggu yeru nden daande. Kanko on o marana hoore makko. Jiyaaɓe no woodi, no yeeyeede. Himo mari non coggu wano nden daande ɗon prix hawruɗo. Jooni si tawii o maraa jiyaaɓe, jiyaaɓe no saɗi fewndo ɗon, prix maɓɓe no toowi haa feƴƴiti. Feppondirii ɗon fewndo ka tawata jiyaaɓe ɓen prix ko wowno kon, prix on ƴawi dow, dow, dow. Ko fewndo ɗon o nanndini ɓeyngu makko e yumma makko. Soodetenooɗo 50 millions, jooni ko 80 millions, 100 millions wowletee. Oɗo konti o heɓaali. Hay si mo mari ɗum, mo newnanaa ɗo jooni yo hooru. Ko si tawii hara fewndo ɗon prix on ko maqbul, no nani, jaɓi ni, yeru nde daande ɗo, on goɗɗo yeeyii mo, inna ma moodi o prix ɗo, o ɗo dey, ɗo haray no hawri dey, no nanondiri. Tawi mo mari on prix ɗon, haray waɗɗike mo rinɗin soodugol daande rinɗina. Kono tawa on prix coggu nden daande ɗon, o ittay ɗum, o yaltina, fadilan, tawa no lutti, an kifayatihi, gaay ko yonata mo kon daiman e duumagol, tawa o ittay coggu nden daande, o fottina, tawa haa jooni dépense makko mo feere alaa e ɓaawo mum on, alhaaliiji ɗi feere alaa e ɓaawo mum, ɗi tawa ɗum no lutti. Wa kifayati man yamunuhu, e ko yonata kadi ɓe o woni e ne'ude ɓen, ɓe woni dépense de ɓen, ɓiɓɓe makko, ɓeynguuri makko. Wa amma yahtajuhu, tawa no lutti kadi ko hatonjini, min maskanin, wano hoɗorde, togu location makko on, wa khadimin, e golloowo, ko yoɓata golloowo makko on. Si ko mo jogi soferjo, ko yoɓata soferjo on kon, ma gardien, ko yoɓata gardien kon. Wa markubin, e ko waɗɗete kon, ani otowal makko ngal, tawa na ngal yeeyitete fii yo soodu jiyaaɗo, ma motooru makko ndu. Wa abdi bidlatin, e ka conci makko ɗi waɗete ɗon armoire on. Wa thiyabin tuj'alu, e conci watteeɗi ka nder armoire, tawa ɗum ɗon fof pottinte taho. Wa malin, e jawdi yaqumu kasbuhu, e jawdi ndi tawata faggitagol makko ngol no daro bi mu'natihi, e dépense muɗum. Jawdi ko tawata ko ɗum ɗon ko faggitorta kon, ko e ndin jawdi ɗon fawi, ani hoore manan kun makko on, ma ko o soodirta, si tawi ko jogiiɗo métier, ko ouvrier jo, matériel ji ko o gollirta kon, coggu majji on, ɗum ɗon kadi yaltine. Wa kutubu ilmi, e defte gandal, si ko janngoowo, hara ko soodata brochure ji e ko soodata defte, hara ɗum ɗon kadi yaltinaama. Wa wafa'i dayni, e yoɓgo ñamaande, si mo ñawlinoo kadi, hara ñamaande nden lajal mum ngal ko hewtu ɗum, tawa ɗum kadi pottinte. Ko ɗii ɗoo fof, si tawi ɗum ɗo fof waɗaama tasfiya, ittaama, pottinaama to, tawa luttanay mo ɗon ko o soodira daande, nde tawata prix muɗum no nani, no nanondiri, haray kanko on ɗo ko waɗɗii mo ko waɗirgol kaffaara daande nden. Kono ɗii ɗoo fof pottinte taw. Ponte dépense makko on, kanko e ɓeynguure makko nden, kala mo tawata ko kanko fawti. No e nder ɗum golloowo makko on, ma gollooɓe makko ɓen, tawi o marno gardien, o mari chauffeur, e njoddi ɓen ɗon lewru be lewru. Si tawi ko e location o woni, e coggu location o, ɗum no pottine. Si tawi mo mari ko o waɗɗo, ɗum kadi pottine. Ka conci makko ɗi wona toon ko e valise, ma ko e armoire, e conci ɗi o ɓornotoo ɗi, ɗum no fof hara no woodi. Piiji ko o gollirta kon, o gollirta o, si tawi ko o njulaajo, waɗay ko hoore manan kun on, e location place on, e ko jokki ɗum ɗon. Si tawi ko o janngoowo, maa ko o jannginoowo, defte ɗe o hatonjini e mum ɗen. Ndaare noon, si tawi mo ñawlino ɗum kadi ñamaande nden, nden ɗon kadi nde daaƴe, ndax ɗii ɗoo fof pottine. Ndaare noon ko lutti kon, kon ko lutti ɗon, no yoni ko soodiroyee yetto soodi o. An no yoni, idan. Allah waɗi tawi ɓen ɗon kadi yetto soodi ɓe, ɓe prix maɓɓe satta haa feƴƴiti. Ɗo haray kanko on obligatoire ko waɗirta kaffaara on, haray ko rinɗingol. Jooni noon nde daande ɗo wi'aande yo rinɗin, maanaa o jiyaaɗo wi'a, mo wi'a yo rinɗin, ko honno o sifori? Jooni ko sifagol noon on ɗon jiyaaɗo kadi ko ɗum o addani en ɗo. O wi, "Wala yujzi'u, yonataa, fil kaffarati kulliha, kaffaraaji ɗin fow." Ɗum ɗo mooɓi ɗo kaffaara nanndingol ɓeyngu muɗum e sonnaajo harmuɗo e mum. Kaffaara mo wari goɗɗo e hoore kawral. Kaffaara mo woondi waɗay goɗɗum o ronki waɗude, ma o woondi o waɗataa ɗum o waɗi. Yani e woondoore makko. Ɗii ɗo kaffaara ɗi fow majji, hawtu o inni yonataa e majji, ka rinɗingol, illa raqabatun, sina hara ko daande, mu'minatun, gomɗinde. Salimatun min aybin, hisunde e ayibaaji. Wonugol daande nden hara ko gomɗinɗo, maana hara ko jiyaaɗo julɗo. Ɗum ɗo, si ko warngo, kaffaara warngo, ɗum kam no fottana. Allah koy ɗum, "Fa tahriru raqabatin mu'mina." Ɗum kan o waɗi nde qaydu, wonde wasf bil iman. Ɗum ko al raqaba muqayyada bil iman. Ɗum kan ko pelle, si o rindinoyi ɗum mo wona julɗo, o waɗi goɗɗo. Kaffaara on, o rindini mo wona julɗo yonata, fewti ɗum kan no fottana. Ka kaffaara wondoore, e kaffaara nanndingol, ɗon waɗa itlaaku inna tun ko rindingol daande. Ɗon daande waɗaaka tagyid wonde ko hara ko julɗunde, hara ko jeyaandu julɗo, wiyaaka. Karamokooɓe yeddondiri ɗo, waradatil kaffaratu fil qatli fi raqaba muqayyada bil iman. Wa fi baqiyatil kaffara mutlaqa. Hal nahmilu al mutlaq ala al muqayyad aw la nahmil? Woɓɓe inni nahmil. Sabu ittahada sababu wal hukmu. Wa idha ittahada sababu wal hukmu, fa yajibu hamlu al mutlaq ala al muqayyad. Ɓe inni fuu, ɓay tun to innama ko daande julɗunde, to wi'ama daande tun, o yondinor ko o wi'i to julɗunde kon fillitagol ga, kono fof ko gootum. Ko ɓeyno ko wayi. Kaɓe ko feere. Si ko kaffaara warngo, ɗon, so addi mo wona julɗo, jaɓataake. Kono ko lutti kon ɓay o wi'i tun ko rinɗingol daande. Daande o, daande ɗo addi. Yo on tun ko yette soojo. Haray problème ala. Ɓe njaɓa. La'alla accugol mutlaq on ka woni mutlaq ɗon, muqayyad on, o gollitire fi mahalli taqyidihi, fi mawdi'i taqyid. Wal akhaf, ɗon ɓuri moƴƴude. No zahiriyankooɓe wiiri noon. Bi maana, ɗo kanko no o wiiri ɗo on, kanko nden daande, maana on ɗon jiyaaɗo, yo taw hara jiyaaɗo on ko julɗo, salimatun min aybin yadurru bil amali dararan bayyina. Tawa mo hisi kadi e ayibaaji, ellaaji, ɗi tawata ɗin ellaaji sino e makko, ɗi lorray golle ɗen. Lorrayta o waawata gollude ko haanno gollugol kon, lorra feeñuɗo. Tawa on jiyaaɗo ɗon mo o rinɗini. Fayda o waawata gollude. E golleeji mum si ari tawa ina he oɗo ɓe wa'uɗo ni waawata waɗde ɗum. O addi misal on, on tigi jiyaaɗo o wondugol e ella, ella lorrayɗo golle, o wi kala ama wano mbunda, wongugol. O annda bunɗo, ko o waawi gollugol kon ko seeɗa. Golleeji buy sabu anngal gite ɗen jaɓata o waawa ɗi gollude ka. Idan o wi ɗum noon, so o rinndinoyi bunɗo, ƴettataake. Wa shalali liyadin aw rijlin. Ma hara ko yoorugol wano junngo, junngo ngon no yoori, no paralyse, ñobbataako, fontata, no fonti tun ñobbataako, ma no ñobbi tun fontataako. Na ngo fonctionnel, ngo waata gollude, waata ƴettugol, waata ronda tappugol, ngo waata fus paralyse ngo, ma koyngal ngal, koyngal ngo no paralyse. Itti e sikke si ko juɗɗen ɗiɗi non paralyse, ma koyɗen ɗiɗi non. Hasi ko junngo woto. Si ngo jogii ella, tawa ngo waawata gollude, ɗum no kadi no annda golliroowo juuɗe ɗiɗi e golliroowo junngo woto, golle maɓɓe ɗen no ɓurdi. Anngal waawugol gollirgol junngo goo, ɗum non ko ella lorrayɗo golle si o jonnoyaama. Aw aqta'ihima, ma hara goɗɗum e ɗin ɗon no taƴi, taƴa junngoojo, ma taƴa koyngal. Imma koyngal ngal no taƴi, ma hingal paralyse. Ma ɗum junngol no taƴi, ma hingo paralyse. Ɗin ɗon ɗiɗi non ko ella feeñuɗo ka golle. Itti e sikke e wi si ko gootum e majji. Itti e sikke si ko ɗiɗi ɗi non. Itti e sikke si ko ɗi nayi non. O wi, aw aqta'il isbi'il wusta. Ma hara ko mo hondu muɗum hakkunderu ndun taƴi. Awi sabbabati ma hara ko hondu sappordu yennirdu ndun ko ndun taƴi. Sabbaba yennirdu, ɓay ko yennirdu, ɓay ko heewi kon nde goɗɗo yenna, goɗɗo ara mo sappiri. Ko ɗum ɓeyni nduɗo ko ndu yennirdu. Hein? Ko min mbatta hunde kadi, min mbaɗirta hunde kadi, min mbattirta ni. Ko heewi ko ɗum, ɓay ko ɗum ɗo, ɓayde goɗɗo heewa wadde ni. Hein? Ko heewi kon ko ɗum ɗo. Joni o wi hara hakkunde no kono taƴi ka junngo makko. Ma sappordu ndun no taƴi. Awi ibham, ma hara ko hondu ngordu ndun. O ƴetti o, o konti ɗi ɗo tati. Woturu be woturu sino taƴi, o yi ɗum ɗon haray ko ella, haɗay ɗo on ɗon jiyaaɗo mo ndun hondu mum taƴi, o rinɗinegol ka kaffara ɗo. O wi aw mahara al unmulati, mahara ko nguyre, min al ibhami, immorde ka hondu ngordu nguyre, hay sina ndu fuu. Andi hondu ngordu ɗum kañum ko gujje ɗiɗi mari. Ko ɗo e ɗo. Si tawi ko ga taƴi haray ko ndu fuu konta. Si ko ɗo, o wi haray ɗo, ndu ɗo si ndu taƴi ɗo, ko ella feeñi no fayda ko lutti ɗo ko wawata gollude. Ndu ɗo noon no dari darolgal ɗiya ga fuu. Sawna si tawi ɗi ɗo tun, kañum tun fayda ko ɗi gollata ko, ko ɗi ƴettata ko, no fanɗi. Ko ɗum waɗi o ƴetti ɗo, joni no faama e haala makka wonde si tawi ko ɗi ga, hara ko nguyre taƴi e ɗi ɗo, ɗi ɗiɗi o toɓɓi. Ɗum noon kontataake ayiiɓe, si ɗo tun taƴi, hatta ko lutti ɗo kon, wa hara no bakkondiri ɗi ga, haray wallondire. O waaway golde fayda, feeñata e makko ella, ko waaw jogiiɗo kolli timmuɗi ko watta ko fof, mo waawi wadde. O wi, "Aw aqta'il khinsari wal binsari min yadin wahidatin." Ma hara ko mo siɓaturu mum e aarabeeri muɗum taƴi. O ƴetti ɗiɗo, o waɗi ɗi, hiɗi fota e woturu e ɗi limtaɗi tati. Joni si tawi ɗiɗo ɗi ɗinon no taƴi, joni ko lutti e junngo ngon, ko hakkundeeru ndun, e sappordu ndun, e honno ngordu ndun. O wi on ɗon jiyaaɗo kadi, on ɗon yonata ka o rindine. Holli ɗo si ko woturu e ɗiɗo taƴi, ɗum haray haɗata. Joni ko ndaari ko, ani fonctionnegol junngo ngon, ko golle makko o. Ɗi kolli hiɗi ɓurdi jogagol, doole ka golle. Kanko no ƴettiri noon wonde ciɓa tun ko sikkun ɗon tun taƴi, hatta junngo ngon golle. Aarabeeru ndun, si ndun ɗon tun taƴi, ciɓa tun kun e ɗiya, no waawi gollude golle ɗe. Ko woni si ɗiɗo ɗiɗi noon ɗi ardondiri ɗi taƴi, haray junngo ngon ko paralysie, jooni haray ɗiɗo golli tati luttuɗi, ɗiɗo fayda ɗi waawata waɗde golle tiiɗuɗe. Ɗum ɗo o wi min yadin wahidatin, hara ko junngo wooto. Kono si tawi jooni hara ciɓa tun kun no taƴi e ka junngo ñaamo, ciɓa tun kun no taƴi kadi ka junngo nano, hatta ɗe juɗɗe no waawi gollude. Wala ko ciɓa tun kun ronkata taweede kon, ko watta batte e golle ɗen kon ko seeɗa, ɗum ɗon no yondine. Ko noon si aarabeeru ndun no taƴi ka junngo ñaamo, aarabeeru ndun taƴi ka junngo nano. Ɗon kadi, selon makko ɗo, ɗum ɗon na ella haɗa e ɗon tigi rindine. Si luutondiri kadi, ka ñaamo ciɓa tun kun alaa, ka nano aarabeeru ndun alaa, hatta o rindine. Ma aksu mum on, ka nano ciɓa tun kun woni alaa, ka ñaamo aarabeeru ndun woni alaa. En tout cas, ɗon si tawi ko na junngo woto, haray ka ɓe fuuja on lo'inta junngo ngon. Kono si woni ɗi ɗinon ɗi woni e junngo woto, hara ngon ɗon junngo fayda, ngo kelɗa hay ngo waawata gollude golle doole. Kanko ko ni o addiri ɗo. Ndaar, si tawi woɓɓe no ñeeñi, ma hara ɓowtiino, hay si tawi ɗin kolli ɗon ɗiɗi alaa, ɗi luttuɗi no waawi, e Allah subhanahu wa ta'ala ko ñeeñuɗo, so itti, o ɗuyti goɗɗum, fayda doole ko ɗum ɗo marno ko o wattanay ɓen ko lutti kon. So ndaari ko bunɗo mari hakkil kon, yi'oowo e maraaki hakkil. Hein? Ɓe ndaari jooni, en tout cas, si teral goo no manki, a tawa ngala teral no jogii doole moƴƴe. Ko ɗum ɓuri heewde. Ndaarde say alaa lorrata, o waaway gollude, no sella kawriiɗi nden. O wi, "Wala yujzi", yonataa kadi, "maridun", nawnuɗo. So rinɗini nawnuɗo, tawa ko may'usun minhu, ko taƴaaɗo ndikkugol nden nawnaare. Ɗon mo wondi diabète foorɗo. Taƴinaaka on diabète ɗon iway. Ɗo haray o ɗo so rinɗinaama gasataa. Kono si tawi ko jogiiɗo tension montoowo, yahay haa 23. Ma nawnaare ɓanndu anndaande jogii problème, ɓuuri yuppotoondi. Gerdaama haa ronkaama, ronka yo ndikku. Ɗum ɗon, haray on ɗon, so o rinɗintaake fii kaffaara. Haray si ko sifa on ɗon jiyaaɗo, ɓee ɗoo lintaaɓe ɗo, si ko ɓee ɗon tigi mari, kontete o mara. Jooni haray yo ɓeydu ka hawrude. Wi wa nahwuhu, e ko nanndi o ɗo nawɗo, nawnaare nde tanƴinaaka ndikkay. Ko wano noon si tawi jooni hara jiyaaɗo ko sokaaɗo, kondanaaɗo, wano duuɓi 10, 15, wonno kadi sellataa rinɗingol mo. Ko noon si tawi o dogi, jooni o yaari, o nanaama innde makko to haa hewtoyi Sierra Leone, ma Liberia, ma Guinée Bissau. On non kadi, jeyɗo mo waawataa mo rinɗingol fii kaffaara woondoore. O wi, "Wala ummu waladi", dagataako kadi rinɗingol neene ɓikku. Honɗum mi faanda ummu waladi, neene ɓiɗɗo? Ko faanda ɗo, ko korɗo on tigi on, si o taarike korɗo makko. Boobo gorko. Ko korɗo makko jibinani mo boobo gorko. Ko on no wiyetee neene ɓiɗɗo, neene ɓinngel. Oo ɗoo, fay haa jooni ko korɗo, kono o heɓi grade seeɗa, premier grade ɗon. O ɓuri horɓe luttuɓe ɓen. Ko waɗi kanko, si tawii ko o jeyɗo mo atti mo mayde, ñande o maayi, haray kanko korɗo mo rinɗi. Automatiquement haray o rinɗi. Fii honɗum? Fii wota ɓiɗɗo on jeyu neene muuɗum, neene makko wona milkul yamin. Wa jooni, o ɓiɗɗo, kanko ko dimo. Si ben makko maayi, haray jawdi ben makko ndin fow e wonti e jeyal makko kanko. Si en wi'ii neene makko kadi haray rinɗaali, haray neene makko kadi fayi wonti e jeyal makko. Aade waawataa jeyde neene mum, milkul yamin. Ko ɗum waɗi o no woodi e yaaɓe, e karamokooɓe yaaɓe wonde hay yeeyugol mo dagaaki hannde kadi. Mo waawi mo gollinde, mo waawi mo naɓude mo goɗɗo, o gollana goɗɗo, on yoɓa mo, kanko jeyɗo mo. Kono oo ɗoo emo jogii ñaawooje feere. Ko ɗum waɗi oo ɗoo, o rinɗintaake sabu on tigi no waɗi honno wiyetee, no kafaara no fawi ɗum. O wi kono wa yujzi'u, no yona non jiyaaɗo al mudabbaru, bawɗinaaɗo, maa ɓaawinaaɗo. Mudabbar ko jooni, miɗo mari yette soojo ɗoo. Min anta hurrun duburi. Mi inna o hakkunde ɗum yanganoɗaa mi ɗo. Ñande mi maayi, o haray a rinɗinay. Wakkilo. Ko lutti kon ɗuuɗa hannde kadi. Kurkanoɗon ɗo tun. Ñande mi maayi, haray a rinɗi. Rinɗinirgol non no dagii, kono no añaa. Ko añiraa, ko tawi ɓe soojo ngin no anndi ɗo ko lutti, ko tonngi mi rinɗugol wo ko o mawɗo yahugol. Si mi daarno mi reglira o. Ko heewi kon neɗɗo on, moƴƴere nde o saatinana, haray mo hawji yo nde hewtu. Yasta'jil. Lakin man ista'jala bi shay'in qabla awanihi, yu'aqabu bi hirmanihi. Ko sabu ɗum, ta o regil mo ɗon, o inna jooni ɓay, si mi regili mo, so o maayi ɗum, wara mi rinɗi, jooni noon mi anndaa o, ñande o, ko nawna ko nawni o, o ndikkay. Mi anndaa ko haa wonde kadi wonata. No gasa ɗo haa 2029 hara o ɗumannaaki. Wa ala kullin, kono on mo o wi'i ɗum, si tawi woni o heɓi kaffaara fawike mo, no salla ka o rinɗina mo. Ay, alhamdulillahi, ko wonno gaɗa heddori gani. Hari ko tuma o maayi o si o yarinɗa. Jooni noon o rinɗa e gila jooni. Lislaamu no yiɗi, no rerɗini, no ƴeewa, no yurno, no faala, yo jiyaaɗo yo hettu hoore mum. Al-Islam yatashawwaf li hurriyati al-abd. Ko ɗum waɗi no banni toon gantanji, pegelenji. A mema ɗon tun ina awa rinɗinay. Mema tun rinɗinay. Rerɗin noon kadi yiɗi si a rinɗini jiyaaɗo. Teral makko kala, teral ma nanondirgal e ngal ɗon ngal hara rinɗi yiite, rinɗi e yiite. Donc ɗum woni o ɗo no yona. Wa waladu zina, ko noon kadi ɓiɗɗo zina no waawi rinɗineede. Ɗa joginoo korɗo, on korɗo yahi, goɗɗo heɓinoyii mo. Kun ɓikkun ɗon ko fattun, kono ko an jeyi kun. No sella si tawi kaffaara fawike ma ka rinɗina on. Wal ahmaq, e njofoojo, njofuɗo. Feeta kono ko komo. Si tawi e jogi jiyaaɗo waaɗo no, no sella ka rinɗina ɗum. Wal marhunu, e tiginaaɗo, iɗa ñawli, ƴetti jiyaaɗo maaɗa, joɗɗine mo seeke, joɗɗine mo tiginde. A heɓi noon, a heɓi kaffaara ƴaaŋiima. No sella ka rinɗina on toon. Jooni noon si a rinɗinii mo, anndi o heɓi hoore makko. O mo ñawliɗaa, so anndii ɗum, no waawi o inna ma jooni, a addana len goɗɗum goo, adda jooni otowal maa ngal, puisque oo ɗoo jooni, oo ɗoo jeyi hoore muɗum, oo ɗoo mi waawataa mo yeeyude hannde kadi. Kala haray, mana haray tiginde nde boni. Ɓay tiginde ko waɗana, ko si tawi hara on tigi yoɓaali ñamaande nden, hara mo tigina e juuɗe mum on, no waawi ƴettude ɗum ɗon yeeyita, si délai hewti ka ɓe haaldunoo ɗon, oya yoɓaali, yeeyita ko waɗanoo ga kadi. Anndi, no waawi si o yeeyi, o jatto, o ittoyi tiginde nden e juuɗe mo ñawlino on. Kono aqdu on kan hino selli. Wal jaani, e barminɗo ma bonnuɗo. Jiyaaɗo makko no barmini goɗɗo. Barme, tawi barme on ko yoɓetee, yani waawataa ko yottaade. Barme ka yottataako. Woodi barmeeji buy, ɗi tawata yottata, waawataa ko yottaade. Parce que so en yotti ko qisaasu. Jooni noon, ɗon haray ko yoɓugol, ko diya. Diya on ko hombo yoɓata mo? Ko jeyɗo maccuɗo on yoɓata mo. Jooni noon, o ronka heɓde ko o yoɓira. Ma o saloo yoɓude, oya nannga jiyaaɗo, inna wa barminaaɗo, nannga jiyaaɗo, joɗɗina mo, inna wa himo ɗo tan. Si jeyɗo mo kaffaara ƴaŋii ɗum, no sella ka o rinɗina mo. Sella ka o rinɗina mo. Jooni noon, si o rinɗi, haray hannde kadi coggu barme on, yoɓtugol barme on wonti e hoore makko kanko jeyaaɗo. Jooni oya kadi sortike jeyɗo mo. Jooni hakkunde barminɗo e barminaaɗo, ɓe fof ko ɓe rimɓe, yo ɓe gerto. O hetto jooni, o hetta haqqe makko e juuɗe jiyaaɗo on tigi. No sella. Kono tawa ko ɓe buy yaari wonde ɗiɗo, ɓee ɗoo ɗiɗo, tiginaaɗo on e barminɗo jogaaɗo on, coggu barme on, ɓee ɗoo ɗiɗo sellataa rinɗingol ɓe e kaffaara wo kaffaara. Kala ko e buy ko non yaari. Ɗoo ko ɗum ɗon ɓuri ɓattaade. Fii kala ɓen wowluɓe ɗum ko ɓen ɓuri fannude. Kono ko ɗum ɗon ɓuri nanade ko waɗi, haray ko bonnugol haqqe goɗɗo. Jooni oɗa ñawluɗo haa gayni ƴetti, jiyaaɗo on tiginde. Ɓay jooni si goɗɗo, sa yi goɗɗo ƴettude garanti fii ñamaande, ko fii yo ɓernde makko nde waalo, o annda haqqe makko on yeebataako. C'est so o yoɓaali ñamaande, no woodi ka rewe. Si ɗum ɗon non ittaama, no waɗi jooni o rinɗina mo haa o gayna, o yayna jooni a waddu goɗɗum goo, ko mi jogoo garanti, o inna non mi sali. Hara o heɓi problème. Ko non kadi oo ɗoo jiyaaɗo barminɗo goɗɗo, on barminaaɗo ƴetti oya jogii. Fii no jeyɗo mo yoɓira. Si tawi en wi o wi o rinɗiniri mo kaffaara, o yana wiide jooni, "Alhamdulillah, mi anndi ko an e oya wondu, ko an e jeyɗo lan o wondi e mum, yette bari joom. Jooni on ndaaray, ko min mi yehi." Hara haqqe on yeebike. On ngol konngol ɗon, lahu min al quwwati bi makan. Wal amatul hamil, no dagii kadi fahin e rinɗingol ka kaffaara wondoore ɗo, ma kaffaaraaji ɗin fow, kaffaara nanndingol ɗo, no sella ka on tigi rinɗina korɗo muɗum, hara korɗo on no sowi. Walaw istathna hamlaha, hay so ittintini reedu ndun, o inna jooni mi rinɗini o korɗo ɗo, kono non ko woni ka reedu makko kan tawaaka. No sella, so kanko jooni o woni dimo, so jibinoyi ɓiɗɗo on, wona si ko jiwo o wona korɗo, si ko gorko wona maccuɗo oya, no sella. O addi ɗo law on, wonde no yeddondira e nder madhab on tigi, no woodi e konngol e nder madhab on, wonde si tawi korɗo on woni o rinɗi, ko o jibini kon kadi haray ko ko rinɗi. Nde wonnoo ka lasili, ka lasili, ɓiɗɗo ko neene mum jokkata ka jeya. Jooni, o korɗo makko, himo okki mo goɗɗo. Inne, fayi kadi ko yette soojo o okki mo. Ko ɓeyngu goɗɗo, kono ko korɗo makko. On korɗo makko sowanike on jiyaaɗo. Ɗon anndi so jibinii ɗo, ɓiɗɗo on, ko hombo jeyi? Yeto ko? Hein? Tawi ɓiɗɗo on haray ko o ɗa jeyi, so tawi o rinɗinaali. Hombo jeyi? Yani jeyɗo korɗo o. Jeyɗo korɗo o, jeyɗo korɗo o. Yette bari jom. Yette bari jom. Mumtaz. Yette bari jom jeyi mo. Anndi ko jeyɗo neene on jeyi ɓikkun kun. Wano woni ka mummunteeji ko non. Ka mummunteeji ko jeyɗo, na jeyɗo ngaari ndin on jeyi ɓikkun kun ka. Idan ɗo kadi ko non. Jooni, si o wi jooni awa, o heɓi ko kaffaara fawike mo. Ene jooni o rinɗini oo ɗoo korɗo makko, oo ɗoo mo okki oo suka. Yette soojo ɗo. Kono non ko woni ka reedu kon tawaaka. E konngol goo, wonde hii problème alaa. So jibinoyi, kanko woni dimo, ɓikkun kun ko maccukun. Konngol yo o wayi, ɓay tun haray o woni dimo, ɓiɗɗo ko neene on jokki, haray ɓiɗɗo on kadi rinɗori ɗon. Kono ko woni mashhur kon ka madhab, ko wonde haray neene on rinɗay, kono ɓikkun kun kan heddoto. Ɓay joom muɗum ittintinni, haray no o serti. Ngati neene on e ɓiɗɗo on ƴetta ñaawoore wootere, sinaa hara jonnita ñaawoore wootere, sinaa ɗum ko mbeel Ka ɓe ko feere. Ɗo wano no woodi masailji goɗɗi goo no waawi sertude, kono masailji goɗɗi goo no waawi tawa ko obligatoire ñaawore nene on, ko ɗon ñaawore ɓiɗɗo on jokkata. Wano ka kirse, si nene on hirsaama, hirsugol nene on, ɗum ko ka mumunteeji, haray ɓiɗɗo on kadi hirsoraama ɗon. Mi maana jooni, si tawi ko kullun duñku, kun teewu mum ñaamete, a hirsi, feno ka duñi ɗon, a huttoyi, a tawoyi ɓikkun no nder ɗon. Tawi tagudu ni fof lanni, fof lanni formaade, waɗi leeɓi. Jooni ara woni lebbi jeɗɗi, ka reedu nene muɗum, lutti seeɗa ni hay rime, no haray e konngol ɓurngol sellude ngol wonde haray kon ko woni ka reedu ɗon kadi no ñaame. Yani ko nene on hirsa kon woni kirse ɓiɗɗo on. Ɗum ɗon ɓay gasata ko sembe, o wata ko hetta ɓiɗɗo on hetto ka nder reedu ton o hirse kanko kadi. So a hirsi nene on ɗo ya gayno huttude hewtoya ɓiɗɗo on, yaltina ɓiɗɗo on ka reedu, haray ma a yino. No dagi. Ɗum haray ko ɗum ɗo o addani en ɗo, wonde haray nde daande rinɗinteende, yo taw hara daande nden, taw ko julɗunde, taw nde alaa ayibaaji feeñuɗi lorrayɗi, ɗi tawata waawataa gollude. So jooni, sa rinɗini jiyaaɗo ma, jooni addi hikma o ko fii honɗum, o so wii nde daande ɗo, nde gasataa ko rinɗineede. Anndi jooni, fanni mi rinɗinaali yetto soojo am, fanni mi rinɗinaali mo, haray ko min fawtii mo. Si tawi mo jogii ɗi ellaaji ɗo, mo foti wonde e ley koyɗe am, mi danko mo. Si mi rinɗinii mo hannde kadi, huunde jokkaali. Jooni noon o waawataa gollande hoore makko. Ko honno watta? Woni jooni a ɓortii nge, nge waawataa ñaamanoyde hoore magge. Si feeno ka humuɗaa nge ɗon, ko ngaddantaa ko nge ñaama. Ɗon a ɓortu nge. Si tawi ko nge ɓortinante, ko so tawi kange hoore magge, nge yaa nge ɗaɓɓana hoore magge ko nge ñaama ka. Si nge waawataa ɗum, ko yahay ɗum hurmaa nge ɗon ngaddanaa ko nge ñaama. Ko ɗum woni, ɗum wasi woni hikma on, wonde ɗiɗo piiji, si on tino wonde ɗiɗo ellaaji, haray yonataa ka o rinɗine fii kaffaara. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo faami en kadi no faamu selluɗo. Wa sina kadi gollude ko faamuɗen, ko mo jaɓana gonɗe gollude ko. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina amin. Yo kalima ɗo. Wata noon ka deftere mon ɗo. Wa siyabu tajammuli. Wa siyabu tajammuli. Woni ga. Aha, siyabu tajammuli. Tuji Allah ɗon ka, ko ɗum, tuji Allah men ga woni tajammulu mum ɗon. Tuji Allah laga tajammuli. Ko ɗum wa ardi bidratin wa siyab tajammuli. So wona wa siyabi tajammuli, aray ko conci labi, conci paro, cuɗol. Kono, sikki ko woni ka nuskha amen ga, ko ɗum ɓuri. Mba jooni, wa ardi bidratin, ko nokku ka conci ɗi waɗetee ɗon. Ɗum ɗon ko siyab e conci tuji al watte toon. Conci ɗin e kadi wonata ɗon. Wano ko kaffaaraaji ɗo. Ay wano ko ɓuri ko wano asli on ka Islam, so ɗi waɗugol moƴƴere nden, tawata hara ɗum ɗon diwa e mo nafaka goɗɗo ko hendoyo. Ɗum ɓuri moƴƴu woni asli on, ɓuri moƴƴude. E ɗum kon ɗi watta hara kañum naftorta. Jooni noon yardi e kaffaaraaji ɗo kadi ɗum ɗon naatoya e ɗo ɓay haray no hattina hoorugol golle kon ɗi ɗum naftorta. Jooni noon so ñammini miskinaaɓe ɓen, haray mo yata adda. Yalli haray ɗon kadi naatora e ɗum ɗo ka haray ko ka kaffaaraaji. Li kulli qaidatin istisna. Ɗo no waɗa istisna. Anndi kaffaara on no woodi cenɗe ɗiɗi ka ndaarirte. Senngo nafugol e senngo yankingol. Ɗo ko korka kan ko ɗon woni yankingol, ɗon woni yankingol neɗɗo on. Ɗon ru'ya hadha janib, yankingol mo, donkingol mo. Kono ko sawta na yankingol ko ibada mahda, ɗon haray al ibada allati yata'adda naf'uha hiya al afdal min al ibada al qasira. Ahsanta, jazakallah khair. Salamu aleykum. Masha Allah. Tawi goɗɗo lanndini ɓeyngu mum e birom mum. Jooni noon, o nii si o faalaa mo artirgol, hara o alaa feere wona o soodugol. Jiyaaɗo o woodi kono o alaa kanko jikku makko on tekka haa kon sooda on ɗon. faala artude, oɗon mari moyen on, ɗon lellitanam fii o ɗum, haray no dagora mo. Hino dagora, la ba'sa. Hay so tawi o kanko ka ɓeyngu makko soodoyi daande, jonni mo indi hin. Yajuz, ma fi mushkila. Jaiz. Ay ko, yani, ko nafa mushkila. Awa, docteur, neɗɗo taweteeɗo no mari korɗo. Ɗon no kadi hara mo jombi sonnaajo no mari ɓiɓɓe. O anndaa so feƴƴini sonnaaɓe ɓen ɓe eddino. No korɗo makko, haray, hara ko korɗo mo woni yahude e muɗum, hara mo yiɗude e makko. Ɗon no ɓe haray ɗum ɗon no anndaa ko huunde suuɗiinde, no gasa majjana ɓiɓɓe ɓen. Ɓe maɓɓe feƴƴina tun, ɓe inna ɓe jeyi. Ɗon noon si ardirii noon, on korɗo ɗon, wi'ete kan kadi yo habbito haa annde si tawno mo joganii pullo makko ɓeydu, si ɓiɓɓe ɓen jeya. Kaa haray ƴetten. Ɓiɓɓe ɓen waawataa jeyde e korɗo ɓen mo ɓen maɓɓe yiidayno e mum. Ko ɗum waɗi ɓe inna, yani si tawii neɗɗo o yiidi e korɗo ɓiɗɗo makko on, haray mana o bonnanii ɓiɗɗo makko on, o wawi haray ko yo jonnu mo coggu mum, parce que jooni haray on ɗo ɓiɗɗo waawataa wattude on ɗon milkul yamin hannde kadi. O waawataa taaraade mo hannde kadi. O waawataa yiidude e korɗo mo ben makko yiidi e mum. Ɗum ɗon abadan. Ɗum ɗon dagataako. Jooni ko ɗum waɗi on ɗon korɗo o waawataa wonde milkul yamin ɓiɓɓe ɓen. Jooni noon, si tawii kanko korɗo on, o jiidanooki jeyɗo mo, hara o naati e ko ronetee ko. Kono si ɓe ronii mo, ɓe ronii mo ka jeya, kono ɓe yiidataa e makko, ɓe waawi mo noon yeeyude. Ɓe waawi mo rinɗinde on kafaara, ɓe waawi mo yeeyude, ɓe waawi mo o golloya nokku goo, njottini ɓe heen. Kono ɓe waawataa yiidude e makko hannde kadi, korɗo mo ɓe maɓɓe watti e suudu on. Kono kanko, kono ko kan kadi o eddinoto. O eddinoto. Kono ko istibra, ko fiilayru wootu. So o yii fiilayru wootu, o rona gesa. Salaam. Ah, gooto. Woɓɓe lanndii min ɗo, wo no woodi ko woni mo soɓonsin seeɗa fii ka salligi. Na? Wo no woodi ko woni mo soɓonsin seeɗa ka fii ka salligagol. Yani o yii wono winndi wo ko si o tigi taƴindiri anniye on. Anniye fii salligagol, kono goɗɗum ari taƴi anniye on. Jooni o ronku, jooni ɓiɓɓe buy no heɓude mo nder ɗum, wo mo faala yo on explique mo ɗon ko wata deytintingol. Ko e rafdu niyya, taƴugol anniye on, kala ko ɓurɗo ɗuuɗude ɓen no yaali wona ɗum bonnay salligi. Korka salligi, taƴugol anniye on hakkunde muɗum hara gaynaali no bonnay. Kono on o rafdu niyya. Ko naa wiide ko salliga ko haa nde wootere haqqille mum ƴetta, goɗɗum wona e miijagol piiji goo kontina. Ko salliga kon haa nde wootere ina, mi accito salligi yande jooni tigi tigi on. Mi salligoto nde. Misal jooni goɗɗo fof ko salligaade ɗo, yaha o loota yeeso ngo. O ina heewi ko Madina mi fokkiti. Ko e ɗe taxiije mon e jawde. Rewɓe ɓe ɗuman ɓe tigi tigi on. Mi accu mi salligo e Madina yande. O anndi o jooni o alaa e salligaade. O fokkita immagol tun, ɓernde min mi, ah, jooni no gasa, wonno mi heɓa e personnel on ngal mi yaadata e mum, ma kotankaari naɓoray ɗam. Acci mi timmina salligi on, ɓay mi ari haa ɗo. On tigi timmina salligi on. On no salligi ko on no ɓe inni, on no salligi haray o boni, o waɗi, ari no haa nokku goo, o annike o firti. Yahi tino o fiɓiti kadi, o tokkike ka o hattunoo ɗon. Faami? Ko naafi ko miijagol fii piiji goɗɗi goo, wani. Jooni ko be on tigi ka ɓernde mum tawa, salligare, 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 salligare. Haa ma yo min jo hay fus. Haa o gayna salligare. Naa ɗum ɗon de, naa ɗum wi'a. Ko ta o yaw haa nokku o inna hee.